argay Olko Assalamu alaikum. Wa alaikum salam no mbadda Mawdu si Jabta andu be dan Alicia mberen ali Alicia gile mbiyeɗa Alicia nganduma anda wona debbo mag an mata ala ɗo jinnaɗo Ibu tagi mbidano ala mi andu hana an sina wonnude yuma e bama ɓe goppitame sago ma an a ñallinani jamma a ñallinani ñalawma ko ha jam alti kam ɗo haaji ma jamma e ñalawma suba e kihiɗe yimi cuwa hay finde aɗa son sonno cuuɗi wara suba halaw yimi cuwa hay finde ha jam de alti kam ɗo so pretton komi jar ha jam alti kam ɗo mbaɗen ko haaji ma e kono haaji ma oɗo rewane ana jokkani e ndam ha galla mo oɗo mbaɗi ɗum naati yalti ha galle mo ne wal liggey kewɗar fo liggade walla janggoya walla ƴewya ko haaji yo waɗa waktu anani galla mo wona no mbiɗa nahra wa I an kam an an da salminaɗo yimɓe aɗa mi ci yimɓe tigui salamu aleykum ɗon wawi haadi kam salminama wa yaɗani neti kaɗa jim haala ndem oɗo ala sens interdit e galle en tant que minen ɗo ala ɗo sens interdit aɗo karguma galla mo wona auberge o wona bar aɗa nanna aɗa yalta ɗum waɗi ko an tan o ko an tan aɗa ƴewde min père an jim haala nde mboɗo hersuma kadi gueɗel goto cekkuɗen hakkude min ma lewru ma mi yomma ala goɗɗum ko cekkuɗen naaro e jaltono wona liggittu ɗum de mi jogo gallam kayɗi ko an waɗaten ko beɗeɗa ha aɗam kalnumami gallam o wona auberge ha neɗɗo façon neɗɗo fo aɗananno ɗo hen ɗo ko ni an poɗɗa wojade so lewru ma e dekka jummo ma te an joɓere haade lewru ndu ma e wadde donc minen a yawra ko min hay saha goto ayi mi ɓenni nder sako ayan aɗon kalantumami o sa ranaki komo o bonnete o gaynete ɗum wona haaju mum équipe ta tes c'est pas ton problème abley jamano mi subaka way sababoy ha o ɓuura bondinede mbaɗa haalaɗa wiyam occupe-toi des oignons mbaɗa wone gallam mbaɗa lijjira naroɓe yaltoɓe ha onon noon moom lijjiron mi natti famde on surtout guello dewel subaka fof ko naɗo nduɗo suudu ha mbaɗa haala min haala fawrani haydara ni ndawani kinnani peccani nani silla an mbaɗa a fini aɗa selli mbaɗa e tampere silla e bisimilla arga an kam tulay an de a sette wonɓe euro banggue ɓe saabu an sa fini tan a nangui sakkos ma o a dawi sa arti tawa jamma ari a lelima yidde widema tan ɗo nanguɗa ɗo ko noon saabu ka debbo kono fulla e fayida mo joguiɗa o wonɓe ngala ɗum hay worɓe nanɗo e leydi ndi ngala ɗum ɗon haala noon wone rewɓe hono ma en ñatoto ha jooɗo mbaɗa no mbaɗɗa ni daro e taliji en cetta koyɗe mumen cetta ɗemɗe mumen te haydeɓe ɓuranima koye kono mi yiya an ka toppiriɗo liggey ma a ala sehil aɗa toppiri liggey ma sehil ma ko sac ma oɗo morima no ya tinno ya jokku golle min nimsani kadi ko garɗo ɗo e galle he ko jaram baba silla a waɗi kam no mbatta ɓesgu ma ni aduna noon ko noon neɗɗo sa janggi a ronki dañde ɗo ligguiɗa aɗa jogui diplôme aji ma aɗa joƴƴini sa fini yilluɗo dawɗa wasande Allah ari Allah en rokko joɗɗo e ɓuuɓi soko dari ɗo e nangue wallahi Allah noon wadde mbiyetene jaam a jarama yo jaam ñallu ya dañ jaam amin ya wuur baboyam jokku golle noon to gonɗa ɗo hay goto itte ɗon ko ni liggoɗa daña ñaama ɓuuri daroɗa e tali heɗaɗe ñaago e yimɓe bakruji ɓooli ha tengtino ko natata ɗo nduɗo suudu ko war kas kono tan ya settu koyɗe ma tan walla a leeli hen ko ɓuuri hen hamna noon ɓe lelo mbiye laamu ngu wallani liggey ala liggey nan ɗo e leydi he ɓe jawat tan kono hono oɗo debbo kam soɓe kewno e leydi ma ɓamtu ha kono tan haalaji ɓooli débaji tan ngala hoore ngala laaci ko ni Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mampir. Amada. Afini. Asen. Barade sen. Ya won babo yam. Bugol ngol. Eno wonda. Aran tinoru. Mawdu. Bismillah. Jafuɗade ndiyam arga e seeɗa. Bawo. Baba. Aran jolide. Wallahi mbaɗɗa. Waɗono suba ko. Aɗa seni mawɗum. Mawɗum ke jam tan. Yewta e café. Moƴƴi. Yewta e. Eyyi ko jam tan. Sabu an a ɓurini kam woni hen. Sabu mi ƴeewi aɗa fawi kam place am. Aɗa teddinimi aɗa nanguirimi comme no jinnaɗo ma ni te ko noon foti waade anani et puis an mi ƴeewi guiɗe naɗɗon ɗo faade hande machallah ala ko manki ko poɗɗon wadde fof oɗoni waɗa anani kono noon aɗa andi enen gonde galle he mbaɗa foti ganda ƴewdade on andude ko mbatton to natton ɓe jaada toon eɓe kalda toon saabu enen fof gondi
te min ƴeewon to ƴeewon ɓesgam ɗo ɗum tan tagi mima toppiron ko gonɗon e dow mum sabu machallah ala ko mankire ɗon ete ono noon wona dofaleɓe yawnatama ɗum ha ko poɗɗon yobden fof on joɓam lawol gotol namdade tan e nebbisade e woƴede on onon kam holko mbatton non arrête mon père non là tu exagères non tu exagères carrément non c'est ça avec tout le respect que je te dois min nannotoma won komin joganima ala ko ɗum ni jinnomi haalandema kay lebbi joɓɗon kam ɗi fof no wayi sattude ni wona min joɓima tout won komin poti yobde courant ɗo komin joɓa fof on joɓi ndiyam fof location tout wona min ko heddi ko vie privé amen privé non wat c'est ça rek emin liggo on ko ganduɗa ko vie amen personnel emin liggo un point un trait te noon wonto pawma mi yiɗama wade dépassé je suis vraiment désolé mais ɗon kam wortana ɗon quoi pour gongol lawol da isolé non c'est bon mon père jafoɗa quoi c'est bon min dal ɓeɗo sukaɓe kala fof a wawata famde ɗum kono noon min mi toppi to neɗɗo a wonta e galle ma hay yimɓe gona hen andata ko mbaɗata te ɓeɗo mo yiiɓe fof wiyata machallah eɓe fof mabɓe ne timmi kono noon mi yiyata ɓe dawa kala ko fottotu neɗɗo kalsim yani e mbaɗa ɗum te ɓe mankani haydara ɓe mbiyano min mi toppitakoɓe mi toppitoɓe saabu koye gallam gonmi ha ay désolé exagère kaɓede ɓeɗo lijjittuɓe de lijjittuɓe non on parle en waro fois mo heewi haala mon natoy ko haaji makko wonani rek voilà Nagol min ɗum ɗum jogonnoma haalandema vie mawɗo il dépasse les bornes mi yalti jondino toilette mbaɗa paari lora to mo waɗa humilié alicia ala fof ko wiyan ɗum comme si kanko hay so ala ɓiɗɗo rewɓe ni omo jogui rewɓe puisque waɗa respecté debbo mais ala fof façon haala mo haalani ɗum mais baw kanko ko hollum las ɗum ce n'est rien en mbaɗi gonde e pawuji ɓurɓe ɓeɗo ɓurɗo oɗo pa muusde non c'est ça rek ɗo ko 3 mois dañen ɗo ɗum yewtat joni mission oɗo gasa yewten c'est copain d'accord 3 mois kedderɗen mais kali pama bawo ɗemgal ngal men o pa wala nen jaaɗi o pa wala nen jaaɗi kala ligge mo ligge mo hanki min ko ɗum baɗo jaaɗa kala ligge mo waɗi hanki ɗum wadde important elle a bien travaillé non vraiment hein elle a réussi hanki liggey mo waɗi o mon bo c'est extraordinaire non si non ɗum o ma mbaɗen ɗum feete non carrément hein non hanki ko baɗɗo non woni kam affaire o vidéo e hoore mum leeri a yiiti labti ko cohlunere ne waaji o fof en keeɓi aussi vidéo ni labti waaji ma non waaji ma hanki ko mayro boy hanki ew hay dara he o heddanani waaji o vidéo o ɗen poti en ñamde kalis han heewa kay kalis tigui yal bombu kala ko non bombo kalat kadi challenge cha won boy mo alicia gayen mo alicia jagono to woni gan jomban ɗo bi ministre e donc bo o nani 500 000 wow tatam koto boy tatam koto yawno tatam warma ɗum transfert han waɗɗum transfert e machine e joni boy ɗum kot nice debalem ko wifi o ma ɓeyden ɗum de voilà boy wifi o connexion e manki de est ce que wata faible trop machallah tenkoɓe wonɓe damalɓe rek wala ran o rek faible trop te aussi pawo debal mini waɗa whatsapp mimo wattu wadde côté affaire o engrais minima ko hangari ko haare ko ala ko wanno hokkumo noon waɗanmo kanko remo fof mo waɗɗo côté mais digital on ɗum code bancaire non ma heɓ ɗum joni ok mam nanɗum joni nice non vraiment c'est cool boy nice hein ngesti bien non do okay nice fuɗima kay mais wat fet tan boy mbaɗen quitte ko maison pawo ɗo kam vraiment après ha gaynen de ko batten ko ha para c'est pas gari bayiyaji konko Bieber Studio. So halde gonga debbo jikuma ne wela mi mi haala dandi dosu yidi woɓɓe pelle mi yino mbaɗɗani to paɗani ene mbaɗani mi yino garduɗa no goruɗa ene gurduɗa ni jikko moƴƴe jikko musi metti woto waylo jikko ɗiɗi mi yide makko nedi hayene tare kalnami jikkuma kadi wontini mi weltare sino suba kadda ɗon no gonɗe armé lawɗe kake fitta galle fawa barme te wonno kadi reddu makko ene laaɓi wadde yimɓe
yimɓe fo jinde fuma renne aaɓi mo ñangitunom jaaɗo France warti warti mbaro jaajima de ko mawɗum o wi o dumuno fof ɗo woni ha joƴƴi tan o noddi kam o heɓani an kay ala hay goto heɓatama ayi an kay goto heɓatama ayi jeere nde kadi nan ɗo jeerde weeli kam ko mawɗum ay neɗɗo dañi fof yetto Allah yettere Allah yo kunude nin tan wallahi aduna o way noon wallahi deeɗo yam mbaɗi yinnode jewtide mbar ko jam musi metti woto waylo jiko moƴƴi jiko musi metti woto waylo jiko wona moso yen go ñiile kange woni debbo ñanto yoɗo fuuɗo nelego woni debbo ko jalla moso fo ɓesgu gando jebbo gallo jokka enam jarama debbo wona moso yen go ñiile kange woni debbo ñanto yoɗo fuuɗo nelego woni debbo ko jalla moso fo ɓesgu gando jebbo gallo jokka enam jarama debbo tutande ɓuuɓi ɓernde no seliya joguinedi heewi gacce no jeliya o debbo wona neleteɗe no seliya so halde gongo omo jeremande deliya a halde taye makko mukko hawo ɓiña to kawruɗo no ito jungiƴe o signa a calminali teddude gondu e needi bismali jettiɗi taw kadi aɗa seedi te wonande senan ko debbo kewɗo gacce o halde taye makko mukko ferta guidde halde taye mawɓe mum hani sonto wiyetake ƴogoloɗe tan sonto jiko moƴƴi jiko musi metti woto waylo jiko moƴƴi jiko musi metti woto waylo jiko wona moso yen go ñiile kange woni debbo